naib si Samba. Assalamu alaikum bandirab. So tewiyama yo ande won ko maayi. Hande min dawi ɗo e suudu teddungal gontungu suudu koyera sabuɗo fenande fawayi dow gonga. Bandiraɓe min mi haldane jagorgal hono ministre toppiriɗo hakkude Mauritanie e leyɗele caggal leydi men. Kaldarmi koye moon bandiraɓe onon wiyoɓe mbimi ha jogoɗon haqqille gandon no ɗo liggorte hon nduɗo suudu no liggorte on famde ndu no liggorte ndenden hen humpito goto mon fof wawa jogade ñawore banggue mum. Bandiraɓe hande min mbiyata on tan hono laamu ngu kala ko haalno waɗani kala ko fodno waɗani. Naïf Samba, il n'y a pas de traduction. Vous parlez en français. Non, mais je ne parle, Monsieur le Président. Monsieur le Président, s'il vous plaît, mes chers collègues, je ne m'adresse pas aux députés ni aux ministres, je m'adresse au peuple mauritanien et dans la langue de mon choix. Ɗum noon bandiraɓe mbatti haqqillaji. Waɗi min haalande on ko hakkude men e laamu ngu ronkama tan yo laaɓ. Oɗon gandi noon fijirde so are bonde ko temedere jolata temedere mbiyen e juura. Leydi ndi hande ko fijirde arde bonde kala ko laamu haali watta. Ko ɗum waɗi min pelliti noon huccite mon min kala noon laamu na are mon jamma ñalama oɗon jaɓɓo oɗon belti oɗon kolla on gondani e caɗele. Kono noon oɗon poti andude jogoɗon humpito kam ko dooƴele laamu ngu fodanton ɗe komin kalata ɗo ko suuɗi e ko feeñi ala hen fof ko watte. Hande kayir gaddaɗo ɗo hen o faari koye jokkodiral leydi men e leydi Algérie. Oɗon gandi Mauritanie e Algérie ene jogidi keerol way kono Mauritanie e Sénégal ni walla Mauritanie e Mali. Ene wayno ko enen yiide yumma e baba ko enen poti kadi liggodirde to bang yo bang. Kono noon ene teska hakkunde Mauritanie e Algérie kala ko wonno hakkunde mumen ko faate golle moƴƴani jibinani ko yooɗi feewani yeru tan goto mo dokkati mon onon bandiraɓe heeɗiɓe mi ko société biyete ɗo nafte ko hay goto anda nafte ko no udiri hay goto anda no yimɓe mum caroyi ete yimɓe mum diwama ha hande nana kaɓe hebde droit ji mumen donki. Ɗum noon so wiyama kadi eɗen jokkodira e Algérie ko faati kadi e kutodiral ene moƴƴi noon ya taw koye laabi laaɓtuɗi kadi taw so fuɗɗima taw ene joofa. So ɗum ɓeni bandiraɓe laamu ngu dey e wonko yiɗi ɗo jolnude kono noon Allah wi Allah huuɗi pindiɗɗo fitina. Allah huuɗi pindiɗɗo fitina.
laamu ngu de woni koye findinde firina ko diigu ma rene sabu ko enɗam mawɗam woni ɗon seeɗa noon ene bonna ko heewi so wiyama joni noon kala mo jeya kay Mauritanie ma yoɓo ujunnaji 30 nde wawa rokkede kayiti seedantagal kene wawi wonde leydi ndi henne immata en kana min jejjiti Mauritanie wona tan e duunde woni enen leyɗele nen taari hen ɓesgu Mauritanie nana e nder ɗe leyɗele ene wayno leydi ɗum noon so waɗama noon e nder leydi men firti tan ko ɗeeto leyɗele ene mbawi wadde ko way noon neɗɗo noon sene waɗa yo miijo janggo ko ɗum wawata jibinde ene wawi jibinde moƴƴa ene wawi jibinde bona kono ɗum ɗo kam jibinde ko bonande fitina noon fotani foɗanede moƴƴani bandiraɓe garti haqqillaji men hayso ɗum ne waɗene yawata wondirako haqqilantagal wona dañal ngal daarete dañal ngal ko dañata hen ko nafata daarete ko jokkude moƴƴere wonde hakkude men ɗeɗo leyɗele ko bandiraɓe sona ɗum tan e ɗum wawi addude janggo ken mbawa famde kadi ken mbawa jabde ɗum noon fuɗɗi bone fof e ko puɗɗiɗo wadde ko fewani so ɗum ɓenni bandiraɓe enen ndeyi leydi men ndi ne hawni seeɗa neɗɗo heble heblire ngal ɗo gollal goɗɗo ƴette waɗe ɗon holko ɗum firti diplomatie e leyɗele keddiɗe mi meeɗi darade e nduɗo suudu mbimi on e ɗum hawni Mauritanie andaka caggal leydi sabu sa haali toon Mauritanie nawrete ko hedde koye leyɗele goɗɗe ɗum noon firti ko hono ambassadeur men gonɗi caggal leydi ɗene mbaɗani golle mumen ko heewi henne keɓɓiraka ɗum ɗon gona diplomate uji ko ƴettaɓe tan heedi heeda ɗum noon moƴƴani e leydi ene moƴƴi noon ɗum ƴewre so neɗɗo heblama yo waɗe ɗon so fewnani yo itti kono noon e ka ɓongu mawnon ɓongu miñam tan aɗa waɗe haysa wawa yo won ɗon tan e ɗum ɗon wona ɗum moƴƴinta leydi fewnata leydi so ɗum ɓenni bandiraɓe e min hankkadi ko heddi hen ko ɓaydi onon kon ɗawaɓe ko noon mbiɗon min ko haalete ko on ganda ko fewjete ga on tinata ɗum noon kala ko haala e ko fewja ko suuɗi e ko feejuma min kala noon sabu ɗum leydi ndi ko ndendandi alay sago noon gonga haale caggal fenani ko gonga wattinta ɗum noon bandiraɓe tinoɗon mbatton haqqillaji e komo no gandon leydi ndi ndendi rumbi leydi noon so rumbi e so ɓoyi tan dalƴat so dalƴi tan rufat on jarama. Merci monsieur le député. Ma naïbe ma